Nde am Bello Aliyu goto mo min woni National Secretary General mo mi yetti Allah Cattle Breeders Association mo Nigeria. Mi yetti Allah fulɓe duroɓe. To hande on ƴewni moftorde waɗu en malla bo jarida en ha ɗo Abuja. Ko yecce heɗitoɓe dow ɗume on ɗon noddiri ɓe? Ko woni watti min noddi yimɓeji ɓe e onon en jaridaji fuu ngam min kolla duniyaru dow darogal ko min gondi dow haalaji ɗi gwamnati America yiɗi ma milda fulɓe Nigeria. Mi yetti Allah gacceji fere kan watti min bindi min kolli iri koye min ballitata e leydi, koye woni darorde amin, kuma minen min gonda wuyɓe, min gonda wonduɓe wuyɓe, min kokkataɓe balludi, kuma min gondaɓe minen ma eɓe ɗon deni gaɗana min gacceji bonɗi eɓe barana min himɓe, eɓe koccana min himɓe, eɓe gujjana min nayi. Kuma fulɓe kam ɓuri heɓugo gacce ɗum wuyɓe leydi ɗi dow ko iri golle leñol foti ɗum wujja go'oto nder sire sai ɗum wujji fulɓe 10 ladde, ɓe jara nayi, ɓe cotta, ɓe cora, ɓe jaɓa, woɓɓe barema ko dow hokki ceede. To min kolli yugo minen min ngala juuɗe e barol kowa, kuma min ballitata, en ɗon deni nayi amen, minen min himɓe wonɓe giɗi jonde jam, kuma kayre min giɗi kuma e yanki yeeso, kuma emin ballita leydi, min kokka kosam, min kokka tewu, min kokka luumoji fu to giɗa luumo mawgo inni woodi nder ci'e inna e galagu mawnata. To larugo woodi dente fere ha leƴƴi Nigeria nden malla bo kawte, ko waɗi wala leƴƴi leñol dental ko kawtal leñol wongol ngol ɓe mburti ɓe mbi hamɓe ɓe arta dese ɓe mburti ɓe mbingol fulɓe an ko yigo ko waɗi? Ɗum kam fuu ɗum andi fulɓe Allah waɗaniɓe daraja, Allah mawniniɓe, Allah waɗaniɓe risku, Allah waɗaniɓe dimaku. To in bakkiɗo go'oto waɗi laifi ko sappo ga ilahi ɗum milata, amma fullo goɗoto to waɗi laifi sai ɗum e ayra fullo non waɗi ɗum, ngam kan e andira sendede, e andira hersa, e andira dimaku. To leƴƴi siya bo ɓe andiraka ɗum, nden no ma ɓe donayi ɗum, ɓe gonda ɗum. To ɗum bo minen in go'oto wayi sai ɗum hota ko ɗum yeyata non nder duniyaru. Kan watti giɗa e ɗum inna fulɓe, kuma ɗiɗaɓum majjum fulɓe no memete non ɗum tinni memugo ɓe, kuma hukumaji ada e matakiji kewɗi, goɗɗo ɗum wara saroji mum dow mum, goɗɗo ɗum tetana ɗum nayi e walda nayi 200 fina wonda ko wote, so hakkilloji fu sai majja, kuma dabareji fu sai calo. To larugo onon ardiɓe ngam may ɗume hanuɗon gaɗon ngam bo yigo inde fulɓe woɗi larugo inde fulɓe no wonnori jonta? Aran fu emin nodda onon en jaridaji ga otton report ɗum gonga laati ɗum ga ko ɗum waɗi. Mo laifi fu holle mo laifi mum, mo wala laifi kuma ɗum holla ɗum kano laifi mum. Fulɓe duroɓe wala to ɓe jahata dow gacce, to ɗum memayi ɓe memata ko moye, ko gese ɗum nyami to ɗum hawri ɗum woɗɗinay ɗum yoɓa. So ɗum kam ayi in dari ɗon kolluɗon duniyaru ga woni deidei, minen bo min kollay leñaku amen kowa tokka ka'ida. Ta eɗo dow durgol, aɗa dow ɗatal, aɗa dow ɓammol, a yaha goɗɗuɗa gure goo sai cilminanaɓe, nden onde de cilminanɗaɓe wiyaɓe ga to gonɗa ga, to faɗa ga, balɗe ɗe ga'ata fu ɗi joɗoto jam komi seede. Kuma ɗum ɗala natugo gese himɓe, kanjum ɗum fu min inni ɗum. Kuma kowa jogo ID card mum ɗum yahata holla kan no neɗɗo geto ga to ƴiwoyi, national ID card ko membership card mo mi yetti Allah, ko official card, ɗum fu tawi e wodi ɗum. So ɗum kanjum inchallahu in ɗum adiri nonni no mi adiroyi ɗum wallitay, kuma hunde no waɗay sauki ɓuri Allah, kuma ɗum ɓeyda e du'aji ngam fulɓe kanjum andira.